nyawla baara ndenna laasara dajja la baa wura samba dembaare samba hoddu yo fullo mo sin sin taane jawdi muudum sinaani haddi nyaago to ñenni min baali galle muudum min baldaali haala la kullo hawri ujunaaji faa yeewi so weedi min o wi suga ɓeydo weltaraade wadum wiide mo suusi lemdu somi yonki konni an tagi kombi jongle so a hooti buuja bangom so a wari boge tan tawa siidi buulu koola aliyo bullo ɓornotooɗo bulaani ɓoyduɗo e ñalaande ñayro o dokkal wallay o taw rondaade dari Come on,